Maayo, maayo ndiyam mbelɗam. Ɗo woni maayo mawngo Senegaal. Tuubakooɓe mbii ɗum Senegaal, leydi ndi wii ɗum Senegaal. Kono nganndee noon, Haalpulaar en walla Fuutankooɓe Daande Maayo keewi wiide ko maayo mawngo. Maayo mawngo nge noon, ɓulirde muɗum ummortoo ko e diiwaan Gine Fuuta Jaloŋ, e kaaƴe Fuuta Jaloŋ, e rewa toon, waɗa calɗi nayi, waɗi Bafin, waɗi Bakooy, waɗi Fallemme. Eey, ko noon ɗee ɗoo calɗi ɗi ngardi, ɗi pottiti dow Bakel, e département de Bakel, ɗi naattiri Senegaal, ɗo Njaawara. Ɗoon noon ɗi pottiti, ngondi maayo wooto, moye maayo mawngo. Yehi haa yettii to wiyetee hakkunde maaje, waɗi toon pecce ɗiɗi, ngo woni maayo mawngo, ngoni woyi maayo Gayo, haa walla ɓe mbiya ɗum maayo Duwe. Nde wonnoo yaltiri ko dobbudu Duwe. Ngo yuppirde makko ko ɗo e Ndar. Ɗo Ndar noon, ko ɗo maayo ngo kadi arata haa seerta calɗi ɗiɗi. Ngoya heen mawngo ngo waɗana pom darii dow muɗum. Ngoya mawngo waɗana pomuuji tokoosi no jawtirɗi tokoosi, yaltiri toon laaɗe ɗe keedi toon. Futtitoya e geej mawɗo o. E oon sahaa wona ndiyam mbelɗam e kaaɗɗam pottita.